assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe on calminama goto fof inde mum e yettode mum kala ɗo mbawɗa wonde min calmini kala yeɓiyanke émission mon yonta hande weltare kadi arde hawrude mon e deuxiéme numéro yonta hande émission o hande noon adani won ko thème kesso thème mo mbiyen thème biyeteɗo cehilagal eɗen gandi hande cehilagal baɗɗo sincére tiiɗo henna ene weeɓani hebde hande oɗo saaha ɗum saabi noon min gaddani on thème mon mais hade min nadde e nder thème o mi hokkat konngol jaadiɗo am Kolito salmonira e bandiraɓe Kolito mi salminima. Mi salminimam Raky, mi salmini yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV to gonɗon e to gonirɗon foof nomin mbinomon ni tan min gartiɗo ene émission mon yonta hande deuxiéme numéro mi acca jaadiɗo men salmina jaari bisimilla ma. Ko noon tigi Kolito a salminama juurama mi salmini kadi yeɓoɓe Ayaw Pindi TV foof on mbiyama kadi ko deuxiéme émission min gartiɗo kadi e salmin ɗon e weltin ɗon hande kadi ko heesi erɗo salmina Mauritanie Yakil Bas. Assalamu aleykum bandiraɓe mi salmini debbo e gorko suka e mawɗo kala jeeɓo Pindi TV tan wiyama worop wiyama alhamdulillah machallah minen garɗo kadi aduna mon kadi émission mon yonta hande mais hande min kala hande komin kalta hande koko hesɗi hande hakkude cehilagal debbo gorko walla debbo e gorko machallah worop. Kono noon a jarama Salma so diwi ɗon henna eɗen dañi invité ji kesi donc invité ji men hande ko Soumboulou e Dj Mangane so ɗon gandi Dj Mangane kam wattake présenté donc mi hokka invité men Soumboulou salmodira e bandiraɓe Soumboulou mi salminima. Aleykum salam on calminama onon foof goto fof inde mum e yettode mum onon mbiye merci encore une fois e hande tawterede émission mawɗo oɗo mo ganduɗa woni yonta hande mi yi ñantudele moon machallah yooɗi feewi mi yeeɓi émission mon ɓenni ɗo nice wadde hande minen jonta hande mine Dj Mangane so Allah jaaɓi momin gartu hen inchallah on jarama. A jarama bisimilla ma bon Dj Mangane mi salminima. Mi salmitimama ko adi foof mi salmini yeɓuyankoɓe Pindi TV kadi mi weltima no fewi surtout e invitation kadi machallah émission mon waɗi fayida la fois passé j'ai suivi l' émission mbaɗa wiyanno on no mbaɗanmi hami wawa jooɗade plateau mon surtout pour wawde yewtidde mon ko fati ɗiɗo débat ji mi salmini aussi ɓe gandanɗa hoorema mbayrini yiide Dj Mangane e namdo holko Dj Mangane woni e dow mum mi salmini kamɓe foof kadi ha yeeso ko lawol inchallah ko débat amitié mbiɗon woni cehilagal donc mbaɗa andi hande plateau ala ko jogoro webde ɗo cehilagal en général enen fof enen gandi ene haala ko heewi donc ha yeeso rek inchallah men dañ ko ɓeydude inchallah. A jarama bisimilla ma no mbiruɗen ni émission men temo hande ko cehilagal sa wi cehilagal ene wawi wonde hakkude debbo e debbo woni hakkude gorko e gorko te oɗo saaha en jii cehilagal ene tiiɗi hande sa wi neɗɗo ko sehil ma ene foti tolnade mo won saaha mo gandanɗa kala nde cohluɗa ɗum henna o wonane takko ma donc sehil ko hunde tinde kono oɗo saaha eɗen jii janfa hakkude sehilaɓe ɗum tagui min addani mon émission guiɗi sababu yimɓe wawa yewtude hen wadde somi wi cehilagal Soumboulou an holno nanguirɗa cehilagal an holko cehilagal jaranma est ce que cehilagal hanki e hande ko gonga. A jarama question o ne waɗi fayida par ce que sa wi cehilagal tan a nawi foof a nawi yummiraɗo e ɓiɗɗo a nawi babiraɗo e ɓinguel mum a nawi entre copain e copine a nawi hakkude min e Salma walla min e Kolito donc ami sehilagal ne yaaji hande sen mbi hande sehilagal ne waɗi so tawi ko 100 enen mbawi wiide waɗi tan ko 10% walla mbiyen 20% par ce que hande sehilagal hande weeɓani mbaɗum no min joni mbiɗa wawi wiide mais ala sehil so wona miñam mo jiiɗi mi yumma e baaba o noon sehilam e nenam kala ne garda suudu nenam tawata kam mbiɗa jooɗi mbal tawata kam sano min e sœur min jooɗi min konko woni sehilam wadde sabu mi sehilagal ala mbiɗa wawi wiide sehilagal ala par ce que min woni sehilam tan ko ɓi nenam joɗɗo ɗo hen ne wawi seeda ɗum miñam mo jiiɗi mi yumma e baaba woni sehilam wadde so wiyama ala tan min mbiɗa wawi sikkude ala par ce que min mi ala sehil ɓe jaadanmi e foof peut être que ami d' enfance ujam yimɓe ganduɗa mbiɗa yadano e mabɓe guila cukagu ha joni kam minen jaadat mbiɗa ara hande mbiɗa tawa hande Kolito ne jooɗi cikka mate minen gandotiri
duuɓe kitali kono taw ko hande tan min gandutiri e ɗum ne Allah ne hokki kam oɗon ɗum ɗo mbiɗa wawi joddade ma hande cikka en gandutiri duuɓe kitali kono min kam sehilam keuse ko miñamo jirmi ba Boundaw Sow mbiɗa salminama au passage a jarama Salmina DJ Mangane anani ko sumbulo haali ko annane holko miijiɗa hen cehilagal hanki e hande beele ko gotum kadi an est ce que aɗa jogui meilleur ami yenna sehil ma mo gandanɗa onon baddi foof walla an a ala sehil mo gandanɗa yenna koko heewi oɗon baddi ɗum hen ok ko comme no wirini tan aɗa andi cehilagal so haalama ene yaaji cehilagal ne waɗi hakkude miñiraɗe mawniraɗe ne waɗi hakkude babiraɗe ɓiɗɗo ne waɗi hakkude gorko e debbo surtout ne waɗi hakkude copain e copinage e copine mum neɗɗo e copine mum et tout donc so tawi hande en kaali haala amitié rek enen fof enen gandi l' amitié c'est la base kañum jogui foof par ce que kala ko jiiɗani fuɗɗo ko amitié addata ɗum hay amour il faut commencer d' abord par amitié ha gandodiron ha gowodiron nde puɗɗoɗon wawde wondude nde puɗɗoɗon wawde surtodirde secret ji mumen foof hande enen mbawi wiide yimɓe ne mbiya aduna o change gueɗe kewɗe ne mbaɗe réseaux sociaux one enen fof enen jii neɗɗo jagga vidéo ji janande publié et tout ko jam fo addata ɗum a jogoto jomum confiance à part yaltirma ta sikkani ya ha mbiya tu te poses des questions est ce que cehilagal ne woodi surtout hakkude debbo e gorko ɗon kam min mbaɗa jogui ko pommi wawde haalde ɗon ko heewi mais ha ɗo e yeeso tan inchallah taw en naate ɓundi émission mais pour min l' amitié ça existe ne woodi woni côté mo jaaruɗa foof woni debbo woni gorko wonen mbiya hakkude debbo e gorko amitié wawa wonde ɗon ko ni min mbiyami c'est faux ne wawi wonde so tawi goto e moon foof o waɗi ɗum considéré ko amitié daarirani ɗum yitere wonde rek affaire o marsat donc kala ko jiiɗa non ne woodi aɗen ko tagui wiide no woodi so tawi cehilagal wiyama wodani tan ko côté moon par ce que aɗen ko tagui wiide noon la majeure partie hande ko jiiron hande surtout e réseaux sociaux e goɗɗum en ni ko hakkude rewɓe tan surtout cehilagal debbo e debbo mo kalduɗa foof wi min ɓuuri wonde sehilaɓam fof ko worɓe pourquoi a dogi rewɓe ɓe c'est parce que a jogoto jomum confiance yaltirma ta sikkami mi sikku ene jogui ko heewi ko poɗɗen wawde haalde hen mi fada ha ɗo yeeso après momi naate ɗumde émission inchallah mais pour min e question ma so mbaɗa arte hen pour min l' amitié ça existe côté mo jaaruɗa foof pour min ne woodi voilà mbaɗa jogui ami jaam mbaɗa jogui ɓe gandanɗa hoorema je les considère comme des amis mais mi anda kamɓe au retour holkaɓe nanguirimi par ce que foof nanɗon voilà sama waccat micro noon ɓurade ɓuuri welde sumbulo anani yenna ko DJ Mangane haali ko o wi amitié yenna ene woodi kono oɗo saaha jam fane heewi hakkude sehilaɓe o wi o ɓeydi hen o wi sehilagal hande bonni ɗum ko heewi ko rewɓe saboto yenna est ce que aɗa jaabi yenno ko DJ Mangane wi ko fiti jamfa ene heewi e ko banggue rewɓe ɓe ɓuuri hewde e ko fati cehilagal est ce que ɗum aɗa jaabi ɗum eyyi ɗum ɗon ko mbiɗa wawi wiide mi jaaɓi banggue goto par ce que neɗɗo kala ko guurɗa aɗa wawi wiide aɗa wawi jabde ɗum ɗon ne waɗi par ce que neɗɗo ka wuurani aɗa wawi wiide ne waɗi sowona ala wiya mbiɗa sikki kono ko guurɗa aɗa wawi wiide ɗum ɗo ko gonga ne waɗi par ce que aɗa wawi wondude sehil ma comme entre copain et copine no garinomi nane ni gonɗon comme ko wi nane ko ɗum ɗon so tawi on nawi ha ɓooyi miɗen mbawi nadde on débat entre copain et copine confiance baɗoɗo noon jiiɗa kadi e amitié mo ganduɗa oɗon hande mbiɗa jogui ɗum hande e DJ Mangane hande samin gondi mina makko min goni min wi komin sehilaɓe mbiɗa sikki comme kon ko wi ko ça veut dire ko wadde o andani omo jogui amitié vrai par ce que amitié vrai andan o ko sehilam ganduɗa somi wari neɗɗo somi ari mi wima mi wari neɗɗo a jamanat kam ɗum ha paari cuura kam so wona mayde hay goto tinta donc konko o haali e haala makko o wi omo jogui sehilaɓe kono omo sikki ɓen ko sehilaɓe makko par ce que o wona 100% o hoolaki hen hoore makko omo jogui hen droit jiɗɗa wiide o anda sincérité non a wawa andude sincérité ami ma ɗum ɗon kam dande dow a wawa andude sincérité copain ma walla copine ma walla sehil ma hande mbiɗa wawi joddade o mi wiyamo min de gurnama walla hanki de jaafoɗen de kami taari ɗo e ɗo daduɗam a faami konko au lieu o jaggana kam noon wayi sutura mina makko janggo
janngo jooɗo o arema wi ande sumul ndekete de omo taroy ɗo daddede makko te pourtant ɗum noon ko secret mino makko wadde ɗon min mi sikki ko sehlam ngar mi kalanmomi confidence am kono konko o yehi o sari ɗum Un secret ne se partage pas, on le garde pour soi. Si le problème est d'argent, le silence est d'or. D'accord. Quand on prend d'argent au Mogan, au Basselum, voilà. Wallahi ɗum wodani sinagal Allah hande wodani o wahede men wodani eyo jono ko ɗum non tagi mbimi dije mangan ko wi ko mbiɗa yaade makko banggue goto mi yakkama ko banggue goto par ce que so wi sehilagal ne waɗi min mi jaɓa sehilagal ne waɗi wonɓe ganduɗa ko sehilaɓe wonɓe ganduɗa hande haysara humana debbo ma ni haysara hawma numde haysara ñaagoyo debbo ma ko an on kooliɗa e makko on yahata nelama mbiya kam jiɗɗo yahana kam e sumbul a faami kam jiɗɗo jahana kam sumbul ñagoroɗa kam mo on so ari joni haalat e dijo mangan ko moƴƴi foti haalde makko wona kono wonɓe ganduɗa hande so gari sa neeli dijo mangan so neeli sehil makko neeli hande alifal yo ara kam jiɗɗo ƴamde sumbul hande alifal au lieu ara pour dijo mangan kono alifal aranto ko hoori mum so ari bonnita ko dijo mangan te pourtant dijo mangan joguimo ko confiance walla hoolimo ha nelimo yam ɗin foof banggueji ɗon foof ne memo hen ko jogue makko confiance ko gonga Kolito anani ko invité ji men ɗi kaari ko fate sehilagal oɗo wi amitié sincére no woodi oɗo wi kadi amitié sincére ala no nandirɗen ni jaari donc holno jiiruɗon ɗum beele on sikkani onon ne sehilagal hande ko bonni ɗum worɓe ɓe kadi woni base o hakkude sehilaɓe sa nani oɗo wiya kaari mboɗo yiɗi kaari oɗo sehil ma kañum ne yiɗa même suka gorko anda ɗum waɗa feere ha bonna hakkude mon walla suka debbo yiɗa gorko sehil mum kadi debbo yaha bonnita hakkude kañum e gondiɗo sehil mum o beele on sikkani yenna responsabilité o ko waɗa partagé eyyi Raky mi nani haala man mi nani kadi haala invité ji Soumboulou Dj Mangane mais min mbiɗa waɗi côté goto mo gandanɗa mbiɗa waɗi d' accord e Soumboulou e côté goto mo waɗani d' accord e makko Dj Mangane kadi même chose par ce que min hande mbiɗa wawi wide cehilagal ere woodi par ce que somi wi cehilagal ere woodi par ce que min mbiɗa wuuri ɗum cehilagal ere woodi cehilagal ere waɗi banggue côté mo wodani par ce que hande ma yi mo gandanɗa ma mowndi mom pijjami wona ami d' enfance ma jogoɗa confiance e mom oɗon mbaɗa partage beaucoup de choses fina ñalawma goto wonma trahir bettuma ta fadano ɗum eɗe waɗi banggue goto mo gandanɗa mbiɗa gami amitié ere woodi par ce que min mbiɗa jogui mo gandanɗa mbiɗa wawi winde mi jogui mo ganda manda no wiyete no wiyete pulaar ni eyyi mbiɗa jogui sehilaɓe mo gandanɗa ɓen ko amitié gonga woni hakkude amen gila min woni suha mbiɗa wawi nomi jarte 5 ans ha faade ñalawma hande o hay goto waɗa meeɗa wadde trahir goɗɗo min meeɗa hande mbiɗa jogui hen goto mbiɗa wawi hen goto hande kala ko mbanmi e adunam ko boni kanko tan cuusmi haalande te somi haalnimo somi leeli mi ɗanoto jamais au plus grand jamais o yaltara attention e sehil hande sehil hande on wona hande on ko hanki mais wonen sehilaɓe kadi ar fijje mumen mondari men mbatma trahir mi yi hen hay ko ɓooyani ko amiyamen d' enfance wonno minen foof ko groupe ko kalami ɗo ko histoire vrai min jeehi nag mi mbaɗi séparé ɓe jeehi Dakar ɓe jeehi mbaɗi séparé dal mbiɗa wawi wiide heddi kamɓe ɗiɓɓe ɓe ɓuuri wonde sehilaɓe kanko mortamo kanko wattamo maquillage kanko wattamo tout kamɓe jaadata soirée jaadata concert kamɓe jaadata tout mbaɗi partage beaucoup de choses o dañi gorko on yeehi yaltide gorko mum te ko amiyamin d' enfance minen pijji miɗen mowniji o waranmo rek non o wawa wardemo par ce que o warimo o bonna avenir mo o sohe taw jarani mais ko ɗum addini wiide nane juste tan juste ɓeyda den seeɗa rek ɗum addini wiide nane probléme o fof koye rewɓe ngoni aren ɗo joni a wawa wadde plané kanko gorko ne jogui probléme ay gorko ne jogui probléme kanko nanguɗo oɗo ko sehilam so yiɗi yehi e gorko ma trahison ko ɗon fuɗɗi hande mbawa haalde haala amitié taw en kalan haala trahison kala no jiiɗa amitié andi trahison ɗo gore mon fof ne fadi ɗum sa yi mbimami min ko amitié no woodi c'est parce que min mbima wonɓe mbammi considéré ko ami jam par ce que meeɗa waddemi kene taga mbaɗa wiya ɓe gona sehilaɓam
mais DJ Mangane mi taƴanima nana haaliɗo konngol mo gandanɗa an e hoorema mo mbiɗa sihilamaɓe a waɗani sur à 100% koɓe sihilama par ce que mbiɗa an jagguirɗaɓe ko sihilama mais hannda kamɓe holnoɓe jagguirma kono an a wawi wiide amitié ene woodi aɗa manqui hoolade amitié ma wiidema noon min ƴewmi ko position am min en tant que animateur en tant que un homme célèbre min mbaɗa wawi wiide noon par ce que minen pour min mbawa andude oɗo est ce que réellement il est là parce que tu es un animateur ko mbatta ko ne welamo animation ma ne welamo walla est ce que il est là ɗo wonirɗo ko jiɗɗomo saballe e nelal mum mais ɗum aɗa wawi andude ɗum heɓa ɗum par ce que min sa yi mbimami noon won aroɓe nden foof ne mbaɗami vocal uji min komi jiɗɗomo tan saballe e nelal mum par ce que kawɗi ne mbaɗa jomum wima min komi jiɗɗomo saballe e nelal mum wonta 2 semaines jomum sakkito wiye je suis amoureux de toi ɗum en jii ɗum taw an danoɗa kanko ko mbatta ko tan weeli o wawi comme ça fansini mais ya à un certain moment o wi min bon mi woowima mi reyiɗo mi refti ene heɓa min minen amin wonko min gandi non aɗa nden kalan banggue amour o kalden ko banggue amitié hande dara mi taƴani konngol ma mais hande je ne suis pas d' accord avec toi parce que an aɗa jogui amitié aɗa jogui sihilab ma mais an a waɗani sur à 100% e amitié ji moon par ce que an to pawɗaɓe ɗo an aɗa andi to pawɗaɓe ɗo jagguɗa ko amitié gonguere gonga mais kamɓe to pawma en retour a anda par ce que hande saɗa joguino secret mo gandanɗa ala mo mbawɗa haalande goɗɗo a yiiɗa hay gortina so wona amitié ji ma hande a suusa haalande par ce que a hoola hin ɗum mbimami wadde an a hoola amitié ma par ce que a wawi wiide aɗa amitié rewoji par ce que a wurani on amitié aɗen ko tagui mi wiidema noon so tawi mi wima tan amitié no woodi tan c'est parce que mbaɗa wuuri amitié hakkudam e neɗɗam e sehilam tu vois mi wuuri amitié e makko aɗa jogui sihil mo gandanɗa hande mo gandanɗa hoore sa waɗi ko boni on aɗa suusi haalande so sa lelima ɗanoto on mbaɗa jogui makko confiance à 100%. ene wonde mo gandanɗa hoore makko debbo mo mbiyatmami o ko gorko oɗo ne andi mo très bien Abou Konté mbiyatma Abou Konté ala ko min cuuɗodirata on c'est un ami en moi kala ko mbawa wadde so feewi ko boni mi haalanammo so ɗum ɓenni ko sen kaari haala debbo min komi gorko mbaɗa jogui droit jogade copine mbaɗa jogui droit jogade fiancé omo gandanɗa hoorema hande mi alay saago mi waɗat apprendre jogade makko confiance manam tottudemo amitié o kadi mi wiyat kadi ko sehilam tan ko waɗani ko gandanɗa hoorema min ene tagami wiide mbaɗa jogo e makko dut mi jaggat ko sehilam so ɗum waɗi mais neɗɗo ene wona sehilma taw aɗa jogui sehilma debbo jaaha ha ndesa ha sehilma ha debbo ma wanda oɗo ko sehilma debbo kam andi haydara ala woni ɗon kono sehilaɓe o jii ha goyni kono funeɓe ni min mi yi ɗum ne heewi jomum o jiiɗa sah ɗum ɗo aɗa hande mbiyete ko joom suudu sara hokka ɗum dokkata ɓi bamma walla ɓi gorgol ma mais mi yi hande ɓe jiiɗa sah jomum itti cehilagal mabɓe fof haw ƴefti joom suudu hokki jomum ɗum ɗon ko cehilagal cehilagal ne woodi kadi ene wiye kadi woran ko nen woodi ko moƴƴi ko nen ɗo hande moƴƴuɓe hande ne moƴƴi ko ɗum ɗon mbimi ko min de mi yiyani cehilagal normalement mi yiyani vraiment mi yiyani hande o ganduɗa ko hoorema ɓe mekkene ñamɓe komi anda wiide ni tant que ɓe kalama walla ɓe bonnani ɓe ngala ɓe parɗani ɓe ɓen ko sikkilam on soro fiyandara wallahi battawa yeer mi taƴani konngol mon Soumboulou en nani ko DJ Mangane haali ko kadi ko kolito won point baɗɗo important omo haalanno ko fati cehilagal kaari yen yeehi wonde joom galle sehil mum donc cikkuɗa hen gal sehilagal est ce que ko sehilagal tigui rigui hay so tawi ko guilay cuhago maɓɓe ɓe gonduno responsabilité o est ce que kadi wona gorko woni principal responsable o par ce que yimɓe ɗiɗo enen jaada guila goni sukaɓe guila ne goni sukaɓe hande a resi neɗɗo goto e maɓɓe aɗa yaaha kadi less aɗa wonda e sehil mum donc on responsabilité est ce que a sikkani majorité responsabilité o ko ɓuuri hewde e responsabilité o wona suka gorko o henna a jarama e question o min de wax dëgg yàlla so tawi ko haalde googo tottanmi photo ko debbo gorko kam ko gorko tan hay soko ɓiye wiyete ko rento so tawi ko ɓiɗɗo debbo wiyete ko oto accuma tout le temps sa omo wonda e babira par ce que gorko ko gorko tan eyyi te jikku kam jikku ko hollum hamoni geehe men dana haalite a tawa ɗum toon a faami wadde en mbawa wadde juge gorko en tant que konko gorko kono en tant que enen rewɓe ɗum no heewi jikkuji men par ce que mi wawa famde an sehil ma mbiɗo ko sehil ma o amima d' enfance
on ma présenté gorko makko a faami gondon ala andi secret ji makko parce que min sami yaltide copain mi haalna sehilam mi ara mi comme par exemple bundaw sehilam mbaw mi haalde mi yo bundaw hande de oɗo kaari noddi kam haari waɗi kam ni nda ko neldi kam ko nda ɗum ɗo mi haalna sehilam o joni so tawi sehil ma oɗon andi ɗum kono enen kadi des fois enen mbaɗa photo ji enen rewɓe par ce que tata mbimi enen rewɓe enen mbaɗa photo ji par ce que des fois daña copain ma hande min e Dj Mangane minen jaltida Dj Mangane ala fof ko añani kam omo wonna kam fof joni hande so kolito yi ɗum ɗon ne mbiɗe ɓorno walla aɗa wonno mbaɗa tan waɗete ñee waɗat jalousie a faami o sikkata ko ɗum ɗo dal taade sumbul nen heɓa ɗum ɗo e Dj Mangane min dal fat mi waɗa feere mi yaha e Dj Mangane mi ƴewno mbawi yaltude e Dj Mangane pour Dj Mangane waɗa kam comme no waɗi sumbul ni ganda tawon paami ko min haalde ko joni noon an debbo so tawi an a meeɗa sudde haydara ko Dj Mangane waɗatma kala ko waɗatma so sonima hande faɗo gara mbiya eyi Dj Mangane soni kam ɗeɗo paɗe ay wutte oɗo hande minen makko jarno sodede comti a faami kala ko sodama guila e gueɗe phase portable fof ala hollira joni janggo koyto yiɗat nadde lijjidde Dj Mangane ko waɗata sumbul ko min il faut mi heɓa ɗum ɗon par ce que jomum par ce que suko debbo o waɗete ñee o waɗete ñeeɗa so keɓata o heɓani ɗum eyi par ce que ko dañƴa ko o ala ɗum o yiɗata ko nadde tade anen haalnamo ñande fofof o yiɗata ko nadde e nder ma pour andude carrément an e Dj Mangane ko guurton pour yiɗa lijjide ɗum ɗon des fois won trahison ji baɗoji kewɗi sa ƴeewi ha nder ko ɗum ɗon wodat hen par ce que jomum suko debbo waɗate ñee onon jaade de jamma ñalma wadde debbo andu hoore makko eyi par ce que wasi andude hoye amen non tagi ƴetta sehil ma wa ƴettude sehil ma sigil hande woodani ga woodani ala ni woodani wallahi sigil woodani sehila min wa andude oɗo ko o wona sikil ma sigil ere woodi sine woodi mais wona n'importe quel sikil non wona n'importe comme sigil non min ere woodi mbiɗa wawi wide ere woodi par ce que min mbiɗa jogui non min mbiɗa jogui sihil mo gandanɗa hande somo waɗi ko boni mbiɗa suusi haalandemo aɗa hooli sehil ma o mbiɗo ɗum guurdi a faami min oɗo min alami koye télé joɗɗo alanende so jooɗima e télé ala wonko ganduɗa ala hersa ɗum haalde surtout so tawi ko fenade ma jaafoɗomi konngol a faami kono min j'ai des anciens amis mi wiyata ni jusqu'à présent des anciens amis mo ganduɗa min hunde heeɓi kam suka worɓe mbaɗannoɓe kam géré hewɓe nodda kam allo sumul mi tini an ko ɗum ɗo hemma min de ko kaari haali kam te pourtant ko min wuuri ɗum de wona min wuuri ɗum koye télé jooɗi ere woodi a faami on nodda kam min de ko kaari noddi kam ande kaari moƴƴani a faami goɗɗo kadi noddita kam kaari haalni kam te pourtant on jagguirɗamo ko ɓi nene ma sa maayi o maaya sa hayso o maayani kam mo fanɗo kam o maykino a faami kono min mi wuuri ɗum noon wadde so goɗɗo an sa wi a jogui sehil mi yeddanta humde kono minene o yeddam ko mbimi minnene mi ala sehil ko min sehilam ko nenam ala sikil ko miñam bundaw sow minen jiidi yummay baag konko woni kodda men kala ndo tawɗa kam mine makko joddoto tout le temps mi ala secret entre mine makko min ko wonmo sehilam no sumbulu mi taƴani konngol ma ko mbiɗa ko ene woodi hande wonen sihilaɓe wona sihilaɓe par ce que mi wuuri ko guurɗa ko mi wuuri ko guurɗa ko wonen mi jaggat ɗumen hokkumi ɗumen confiance mi nanda ɗumen e nderam mi ganda vie privé fof mbiɗa wawi wuude wonen ngari ha guuri nder gallamen sahna mi wonde mumen plus de quelques mois mi waɗa ɗumen héberge mais to cakkittoɗo jahat ɗoɗo mbiye kolito ko ni way kolito waɗini hen alors que koɓe kalat ko kamɓe soɓe goni tan kamɓe tan gooto e Allah eɓe gandi koɓe kalat ko kolito mi taƴanima hande ko ɗum tagui hewɓe mi kuuli ƴewde sihila nouveau sihilaɓe hande mbiyam tan ko yaadimi hande min so namdam sihilam ko ɗiɗo tan mbawmi wiide woni sihilam en kokkumi confiance ha gandanɗa hande kala ko mbanmi ko boni comme no mbimi nani mbiɗa suusi haalandem te somi lelima jamma mi ɗano ko gonga kolito mi taƴani konngol ma jaafoɗon kolito ay min des fois mi wawa famde comme hande an kolito an mi yiya kam mi sehil ma comme ko oɗo wi Dj Mangane mi joni ko neɗɗo noddanno Dj Mangane mbiɗa andi a heɓtinani kam min ɓooyi tampindema mbiɗa wiwma je t'aime I love you mata a heɓtinani kam kono ar koye guerannoɓe less ɓe jeeɗa koye guerannoɓe less ɓe o jeeya ɓooyi lettudema message uji je t'aime I love you a faami des fois comme hande mi wawa famde hande mi wiya oɗo ko sehilam mbiɗa yinimo comme Dj Mangane ko wi ko
yimɓe ne noddamo mbiɗa yinma comme liggéey ma no ni comme min no gandumi Dj Mangane koye animation ji gandumomi kam mbaɗa abonné scène makko kala to jimi ko to invita comme hande sen jaltini waɗat aimé par ce que min mbiɗa waɗamo mbiɗa suivre mo no feewi eyyi mbiɗa suivre mo hayde ɗon daha mbiɗa konko mbaddata min mbiɗa jalni mbimi mo waran par ce que konko ɓuuri kam nende pular min pularam ne jalni seeɗa a faami donc mi wawa famde hande mi yiyamini mbiɗa yiiɗi Dj Mangane Dj Mangane hande mbiɗa sikki so wanni kam hunde Dj Mangane so itti hayso ko tiset mo ɓorni o hokki kam saabi joni ma hande so an faami comme sumnum tiset ma ko ɓurda no yooɗi ko ɓuuri yodde mi yiya oɗo tiset de waɗi ɗum e yam ko Dj Mangane waɗi ɗum e yam par ce que ko fan sam mbiɗa yiɗimo walla bo oɗo ko neɗɗam hayso ko debbo e debbo ala yiya debbo ara e ma min exemple min mi wona haydara mi wona star mi wona rappeuse mi wona jimowo wona haydara kam neɗɗo simple neɗɗo yiya kam jiiɗa kam mi itta ko dañmi seeɗa e ko hokketemi ko jalutomi mi itta mi hokkuma kono joomum après a jottoɗo neɗɗo goɗɗo yiya on nde waɗi ɗum ɗon ko ɓonɗa ko neɗɗo goɗɗo yiya gonnoɗo on wiya an kam an koye to huttemani yodde o liyowi ko sumbuloki kam ala ngo wiyata ɗum ɗo de ko min kaari sonni kam hawata o bonna kam o ubbat wunima nema ma ene heewi ɗo en alhamdulillah gaw bornima on goɗɗo jodata ko kubel on ko hasida walla ɓe bañalmiɗo sihiragal tan wiyete sihiragal intérêt peut être oɗo saaha sen surtout sen naati e banggue réseaux sociaux ji ɗi henna eɗen jii curtodiral oɗo saaha ne heewi hakkude sehilaɓe réseaux sociaux ji wonti hankadi henna kaɓɓirde henna hakkude sehilaɓe wasaw hasko wona sehiragal mais ko ɓuuri hewde a wiyat kaari ko sehil ma kono kollito wiiri ni kannamo nder ma e bowal ma foof janggo e jaam ara naata e réseaux sociaux ji ɗi bonnitma ha bona ɗum noon kadi henna holno jiiɗuɗon ɗum jaarima hokkuma ko ngol reki mi weltani mama mbiɗa yitno gara ɗon gilnane saabu min cehilagal réseaux sociaux mbiyami wona cehilagal saabu cehilagal ana min hanki jiiɗa ham vidéo am welima hande jaari mi força cehilagal am pour wonde sehil reki est ce que aɗa andi reki mo mbatta sehil o saabu ngal on sehilagal wona cehilagal ko sehilagal intérêt somi andinima seeɗa mi yiya Dj Mangane joni ma andi reki lay reki de ko gandami ɗum ko fote seyɓe ɗi segina andana reki kadi mbiyami ɗum ɗon min sehil ma so woni guelmo pijjuɗa ha munda on wona sehil ma yumma wona sehil ma a ala sehil wona réseaux sociaux ko hanki ari min mbiɗa yi cehilagal e réseaux sociaux mbimi ko ɗum waɗi bonandeji ɗi fi ko laswi bonandeji keewi mbiya ko sehilam yaltini vidéo walla sehilam waɗi ni o wona sehil ma yaltini darta ko booni so yima hande sehil ma min mbiyami sehil ma hande mi tawi kollito hande ene ñohe mi haalanta kollito tant que mbeɗa waɗimo considéré ko sehilam min mi haɓet haare nde ha gasa kollito aranto nanta ɗum banggue goɗɗo kono nantata mi ara mi waɗimo nattali saabu nde mi wonata mo fenowo moko mi waɗatmo défendre kay haare mbimi nan ko sehilam mi waɗatmo défendre mais cehilagal hande onon ñamodir comme sukuñaɓe gayna mbiya on ko sehilam walla kaari ko star mbiɗa waɗi mo sehil sehilagal ala hande ko ɗum waɗi wiiri sehilagal ala hande ɓaya tan ñanna surtout hande kadi no mbiruɗa ni wona personnalité tan ñanna change a sehilade ɗum ɗon kadi yenna ko hunde gandanɗa ene addana yimɓe caɗele hewde donc sehilaɓe nanduɓe goppata tan ko ha gona e jaam e jaam ɓe gara galle ma ɓe daara ko pewnata eko jata eko gonduɗa après ɓe kocca foof ha feewa mbaɗa paquete ɓe nawa o reki ɓe kalno foti haaldude ni merci so tawi ɓeyda ha heewa ko noon ɓe ɓeydan ha heewa kaari koni oko sigil ma janogo jana jaam jana bonen yahata surtout ma yatuma kaari woni kaari non wona sikkil wona sikkil walla keɓa gorko ma sikkil ma ara naata gorko ma privé onde gorko ma o wona gorko o wona sikkil gorko ma kadi o sellani gorko ma kadi o sellani gorko ma sellani a yaadade jiɗo ma a yaadade gaño ma ɓe mbaɗete jeeyi par ce que fof arade ma l' essentiel ko an andal hoore ma an andi ko jiɗɗa ɓe mbi neɗɗo oto heɗo hakkille neɗɗo heɗo hakkille ma neɗɗo fiji jalle sikki ko sikkil wallahi funti hoore ma taw anda neɗɗo ne libbide ko ɗum hay jamma kay neɗɗo ɓuuri bonde hande dal renta ɓuuri dal hay jamma neɗɗo ɓuuri par bonde exemple sen mbi par exemple cehilagal no woodi enen fof enen mbawi nanngude cehilagal no woodi par ce que goto men fof wono mo jogii ko gandanɗa hoore ma ene wone ma programme aɗa min mbiyami so tawi ka célibataire aɗa wone galle ma sehil ma so tawi jinnaɗo ma no wuuri sehil ma woto ɓuuri jinnaɗo ma ay sa resama
saɗa wona e galle gorko ma sehil ma woto ɓuur gorko ma hay jinnaɗo ma sehil ma woto ɓuur gorko ma aɗa tagi win noon par ce que heewi bonnol cehilagal ngal ko kiram te gorko ma kam sa ñantimo wonagene hiira ko yidde ni ko ya ñanto jooɗa an ɓuuɗa yidde yo gorko ma ñanto yooɗa donc kanko bonni cehilagal kiram ɗam ne jeeya hen ko oɗo wi nani ko tan ni jaltida e debbo aɗa waɗa ɗum financé aɗa ɗum nin ɗum sehil mum debbo koye makko jaltida ni janggo o yiɗa waade noon o yaha o sorma less pour kanko yo gorko o toppitomo o ɓurma an ene jarinum ɗum par ce que jii ɗum réseaux sociaux kadi sa addi oɗon exemple kadi c'est la même chose neɗɗo surtan neɗɗo par ce que en potani abonné ji mbiya daro mi surtamo yana mi ɓurtoyamo abonné ji daro mi ɗum ɓeyto hewde abonné ji par ce que oɗo vidéo ji baɗoji ɗi foof jomum wiyata ko o wi ko sehilam ari gallamen wi ko sehilam hocci téléphone am yaltini vidéo jam mais DJ Mangane mi fira e konngol ma est ce que aɗa meeɗi dañde sihil mo gandanɗa meeɗi waddema trahir ha tinnaɗum no feewi eyyi han goyɗa a wayi walla oya mi wira meeɗa ha ɓettuma mbiya noon o wawa wonde en fait voilà mi wira aɗa andi somi haali ga il faut kadi yimɓe jabba e oɗon point par ce que wi cehilagal no woodi ma wotto jooɗimi e débat goɗɗo mi wiya cehilagal woodani par ce que wonko guurumi ko ganduɗa hoore ma kene addana wiide cehilagal woodani mi waɗa attention quoi mi rento non est ce que aɗa wawi natande min hen seeɗa tan hay sa haalani inde nde mbaɗa bref naata hen seeɗa tan non woodi aɗa andi mi heeɓi trahison ko goto mo gandanɗa hoore ma mi wawa yejjide ɗum kadi mbaɗa ha joni jomum ne waɗimi considéré komin sehilaɓe de mais min mbaɗa andi ko ɗum addinimi nane kongolam nane ngol mbimi min mi jagguiri jomum ko sehili mais mbaɗa waɗi doute est ce que kanko ko sehilam par ce que waɗi kam gueɗel guuri est ce que sincére par ce que won gueɗel mo waɗimi mbaɗa andi guel ɗon gueɗel tagara wiide oɗo wona sehilam so tawi o yiyayam ko boni kanko atto weddade ɗum kanko atto ɓeydade bonnudemi c'est à dire comme par exemple trahison heewi wonde tan ko côté hande minen min mbawa yeddude komin sukaɓe min mbaɗa foof comme par exemple jaltida e copine mbaɗa ɗum présenté sehil ma après bon jogoɗa hen confiance jomum yaaha après wanma ɗum ɗo quoi sa hawre guel jiɗɗomo noon neldinma vocal uji ɗi neldinma message uji ameɗi hebde ɗum ko ɗum woni kalani wuurɗum ɗum tagi mbaɗa haala après jomum neldinma a jaɓi responsabilité one waɗi partage par ce que nane a wi e konngol ma ko ɓuuri hewde ko rewɓe ɓe wawi janfade sihila mum mais kadi a addi point goɗɗo sehil ma meeɗi janfade mo firti ko responsabilité o c'est partagé c'est partagé aɗa andi nane enen janden ɗo tan koye rewɓe ɓe mais ganden côté worɓe ɓe ene waɗi ko ɓuri ɗum bonde côté worɓe ɓe gorko ne ara yaadema cikka yaadirema taw ko ɗum ɗo taw wonkoye profitde ma neɗɗo ne ara yaade colté walla yaadema pour tan yidde wadde esti ha wiye en jii hande wonɓe darta esti uji mumen naggal rewɓe janamɓe ni yolɓe mbaɗa esti pour tan yo wi aɗa andidira e kaari aɗa wowdira e kaari ene waɗi worɓe kadi ɓe ganduɗa hoore ma ko bonnoɓe ko waɗata ko cokkas nagga guel jananɗo tan jekki tan mbaɗa ɗum esthétique pour tan yo jomum yii so jomum yii ɓerde mum bona ɗum ɗon ene jii ɗum hande hay worɓe ɓe côté mabɓe ene waɗi difficulté ene waɗi probléme mawɗo gandanɗa hoore ma ko worɓe non bono fof wona worɓe worɓe ne jogui probléme min mbaɗa andi amin jogui probléme par ce que so tawi a yiiɗi an comme par exemple min e sehilam oɗo ko sehilam o yaltide guel min oɗon guel min mbaɗa nobbi ɗum min mbaɗa nobbi oɗon guel mbaɗa wawi jarbirede mi wiya fan mi yaha mi gére guel o mais mi wiya guel o woro oɗo tin en tant que sehil ma mbiɗa ɓe sehil ma mbiɗa en tant que sehil min je vais être ɗum ɗo quoi il faut mi haala min mi wuurin ɗum min en 2016 en min mi wuuri ɗum min sehilam impique momin jadata mbaɗanni mo heeɗo émission par ce que min kaltiti ɗum gongol c'est à dire ko ceyragal réel woni ɗon par mi meeɗi haalande on wonde mi meeɗi sorade guel makko mi yii o yaltide on ko min o neli après min somi yeehi mi watta hooram par ce que omo nobimi min mbaɗa nobbi oɗo wadde ne bandiraɓe nentoɗe DJ Mangane o sirande après à la fin min kaltidi ɗum min à la fin min kaltidi ɗum par ce que joni omono yaha normal omo jogui ligguey mawo minne kadi mboɗomi e ɗum ɗo jaam garmi jour goto tan min gone haaldini amin jogui groupe temps boy profil mi ɓaɗo minen fof ko groupe goto après profil mi kalmi hen histoire o wi ok wadde min o arina yam o wi kam non on gaynani haalde
mbiɗa o yo tawe galle boyo kañum ko gonɗo ceppu kam dal onon ko nawlirno boyo kañum ko wonno ceppu e waɗi rewɓe nawliroɓe haqqille cubaw kadi enen en taga neɗɗo wadde ko ɗum ɗo par ce que rewɓe hewɓe walla yimɓe hewɓe ne mbaɗa erraji ɗi gandanɗa hoore ma ko haqqille joomum hen pesata ɗum worɓe ɓe kadi aussi wonen rewɓe ko woto jagguir ɗum par ce que yiite debbo ne famde haqqille ko ko wona hunde wodani kene woodi onoɗe woodi non debbo ne famde haqqille ɗum tagui so trahison won pon goto oɗo haali nane momi yaadani manam réseaux sociaux jiya hen neɗɗo tan jekki tan mbiya mbaɗa yiiɗi ɗum walla goɗɗumen ne yidde ala fof no ummirta aɗa andi won relation ngaji han dewle kewɗe nanno jaaha normal taw ko réseaux sociaux waddi ɗum taw a meeɗa yiide joomum non non an faman ko to kalmi ɗo mbimami wode réseaux sociaux waɗi hen taw joomum mbima komi sehilma pour sehilma yiiɗi andude no guurɗa o no waynande yiiɗi gonen sehilaɓe o yaltina ɗum hankkadi yimɓe so jiiɗi on laabi ɗi laabi tati tan wiyata kon kaari ko sehilma ani neɗɗo so artema wi ko sehilma il faut certain il faut an mbaɗa pose o ha mbaɗa ha ganda par ce que réellement oɗo wona yimɓe fof jogui on hakkille hande kon tout hande ene waɗi sukaɓe hande so asma noon jippono ɓe cikkata koye junggo mabɓe woni taw ɓe ganda weeɓani calcule ko wonno neɗɗo ardarema tan weeɓani wiide aɗa calcule est ce que o réellement ko amiji par ce que haalaji ɗi saabu holatama vrai visage o kadi no ardirtuma ni hay san ka ɓerde yorne jiguinɗa ma moral ma tello keɗoɗamo mais kadi a wawa wonde neɗɗo mo gandanɗa aɗa ɓayi hande neɗɗo ara wiya ko sehilma normalement an hoorema aɗa foti miijade kaari ko hanki areyam walla ko hande areyam mbeɗa foti wadde seesa saabu mi anda no arireyam e holko saabi o areyam donc ɗum ɗon kadi yimɓe ne foti miijade ɗum saabu batta hakkillaji mum hande aɗa ɓayi walla neɗɗo garɗo e ma o ine anda firti ko mo yiɗanma jamnuɗo goɗɗum mon fof ene foti miijade on ɗon kadi donc ko noon tan wiidete point goɗɗo kadi henna yimɓe ɓe feeli rewɓe ɓe no feewi mais wona worɓe kadi worɓe ɓe ɓuuri wonde e mabɓe surtout ko fati e banggue cehilagal mariage hande resa neɗɗo ara ɓoyata resa sehilma seeramo tan o heftoya ɗum ɗon kadi yiyama ɗo en gorko ɗon kam responsabilité o cikkumi hay soko gonga ni mi fota ƴettude part mais an hande resa debbo jaaha resta kadi yenna ɓelbel walla tataɓel walla neyeɓel yenna sehil mum donc hunde gandanɗa yende kadi yimɓe ne foti haaldude hen surtout ko fate worɓe ɓe cikkumi han on parti kam worɓe ɓe kadi parce que sikki ɗum ɗo responsable gorko ne jeeya hen sikkira gorko kasi waɗi feere ha dewgama ko boni aɗa andi affaire o comme no mbirumami ni nane affaire gorko ko yimɓe ɓe mbiyata ko mbiya gorko en jogui probléme min mi salahi gorko ala probléme mais il faut ganden probléme o fof ko debbo par ce que hande so tawi wiyama relation wallahi mi wiya gorko jogui mais ko debbo jogui aɗa andi hande oɗo haali point goto o wi nanga sehil debbo ma nanga ndesa ɗum mais yidde yaata ko haaju mum an debbo ka desaɗo an ka desaɗo so tawi a addama galle so sehilma addama galle an ko mbaɗanoɗa o wuro ustu jungo ma woro waɗa haydara to nanguɗa ɗo nanguɗon par exemple DJ Mangane jafoɗa hokkam konngol ngol DJ Mangane mbiɗa e konngol ma sa resi debbo exemple an sa resi debbo a ruttima a resi sihilmo ñaarel on ono ustu jungo mum min hokkuma exemple seeɗa jafoɗa tan ɗon est ce que hande sa resi debbo ñaara haala ceero abu konde so resi ana so abu ko mi resa debbo taw mi accat Abou Konté non aɗa andi ɗon ko foti hol yon ko foti Abou Konté walla ko foti debbo d'abord ko foti Abou Konté ala foti on ala foti Abou Konté ala foti aɗa ɗon sa haali ana si a resi a seeri goɗɗo ƴetti ala foti min debbo min cirti ɗon jimmi arantema min debbo min cirti debbo ala yam haaju par ce que comme ceerno ɗum min cirti min jiidano min cirti gasi mais Abou Konté en tant que mère ma ami ɗon garanne ma Abou Konté ko sehilam wonno wadde Abou probléme o koye Abou woni
Abou so yi resim problème o koy Abou woni déjà yendi joni to probléme o joni mi jaɓi ha probléme woni koye am joni an sa resi debbo a resi sikimo probléme non jaabomi ko question ɗon jiida réponse jaabomi holto probléme o woni koye debbo walla ko an o il faut jaaboɗa oɗo debbo sehil an sehilma o wona an mbimi ko sehilma mi wiyan debbo o sehilam de mi faami debbo o sehilma kanko waɗi accepté min yomi resbo kanko waɗi accepté relation amen guila mi sowa raison amin kaldanno less amin baddanno fof wadde ko kanko jaysi wadde probléme o ko debbo ay an ka jasno wadde non fanmi haalama probléme o ko debbo debbo so tawi jogui Salma ande Salma siwnanimi de anda yarta an joni pourquoi jiɗɗa ƴettude responsabilité fof tawa ɗum e rewɓe ɓe sachant que yenna Abou Konté ne anduno ko joom suudu ma wonno yihi resti yenna debbo mo ceerɗa o yenna donc fitti ko kamɓe ɗiɗo fof poɗɗa felde ça veut pas dire que hande aussi a seeri joom suudu ma Abou Konté restimo debbo o jaasi Abou Konté jaasani non min joom suudam som seeri min joom suudam il faut pamden ɗon min joom suudam som seeri joom suudam min galda affaire joom suudam som seeri ɗum min galda affaire mais Abou c'est mon ami Abou amitié nan ɗon joom suudam non som seeri ɗum ko weɗa fof waɗa non je suis pas d'accord kina min mi ala e makko haaju ko wi ko goto e san ma wadda ko par ce que konko o jaɓi ko mbiɗa ko o jaɓanimo ɗum mi salani o jaɓi konko ko waɗi ko gorko reste sehil reste ɗum ɗo ma noyto première femme ma déjà sehil mum omo andi ɗum ɗon e omo andi deuxième femme omo andi ɗum ɗon suko debbo o jaɓata ɗum ɗon omo andi ɗum welane ɓerde ko konko so seeri debbo makko hande exemple mo toɗɗamo so seeri hande debbo makko hande sehil makko mo sikki ko sehil makko ami d'enfant makko ari resti on o sikkata ko so jooɗima konko homo hay taɗa wi debbo mo ceerɗa on pari on pardi kono sa jooɗima ma wi min debbo mo wadde sehilam one fawno e makko yitere maro fanamo seeramo tan gandara debbo keɓe booni walla est ce que ko sehilam ko haali ɗo ko gëmani ɗum par ce que ɗum so waɗino hannde o accat Abou Konté ko haalata ko gëmani ɗum ɗum tagui je ne suis pas d'accord avec toi aɗano tagui wino gandara tan debbo kam ɗon tan probléme ko ɗon fuɗɗi min e ma sen certi pourquoi aɗa yaha aɗa yaltidi hay sehilam walla resiɗe annene pourquoi an ndesa kam gayna duttuɗa ndesa non ene waɗi yoftirtoɓe noon an par exemple jaltida e min ha par mi wamma ko muusi ha par jiiɗa yoftade mi jiiɗa musnude ɓerdam normal jaha jaltida e Abou Konté taw ko sehilam min yo muusam vengeance heewi koye worɓe ɓe Abou Konté woni wonde saabu ɗon ko joftodiral woni ko côté ay vengeance o ko côté ɗiɗi fof woni vengeance o côté ɗiɗi fof woni aɗa andi so tawi en kaali haala trahison tan haqqillaji men garata koye rewɓe ɗum ɗon enen fof en mbawa salade même les hommes trahir ko tagi onon mbiya amitié onon nden fof onon fof onon gandi ko tagi onon mbiya amitié hakkude gorko e gorko ɓuuri wadde sincére e amitié hakkude debbo e debbo walla hakkude debbo e gorko onon fof onon kaala ɗum paɗe mi haala noon min holka goto mo jiinomi on kam wona debbo e gorko ko ɓiɗɗo yumma yummiraɗo dañci gorko a faami kanko ɓiɗɗo mo yaltide e gorko yummiraɗo bawiraɗo on jogui haalis ene nawa kalto yiiɗi vacance mo kalto yiiɗi yaade o yahat ɗon joni ko jamfugol woni ɗon ɗon ko jamfo ɗon waɗi mbima jamfo wona e debbo e gorko hay ɓiɗɗo yumma jamfonen ɗon miñirade muurade jamfone wona ɗon ko ɗum ɗon tan hande ko aduna o wayi noon ko mujjum subhanallah o ɓiɗɗo kuɗaɗo subhanallah ne wayno le ay hande aduna wona ko jiya walla mbasa yiide kala ko miijiɗa e bonande walla e moƴƴere no woodi eɗen gone jamal mo ganduɗa hoorema ko jamono tolni ɗon go foof ene yiiɗi ɓurde go foof ne yiiɗi tinede surtout ko réseaux sociaux o ari go foof ne yiiɗi yiyeede go foof ne yiiɗi tinede hande min mi daroɗo wiye jaltidanmi ɗo hande koye comme par exemple no monni walla goɗɗumen ni ɓuuri wadde hen fiére wiyemi jaltidanmi somi waɗimi présenté hay goto anda debbo kadi c'est la même chose par ce que go fof ne yiiɗi yiyeede ya wat esthétique wiye kaari gonduɗa kaari ɗumninɗa walla goɗɗum hande hay san kaldi vocal waɗa ɗum esthétique enen jiiya debbo mo ganduɗa hoorema omo rese haw yalte dewgal makko meeɗa wadde gorko makko esthétique ɗum enen jiiɗum omo yiya gorko makko kantoro so tawi gorko makko noon wi min mi yiiɗa vraiment aɗa waɗani réseaux sociaux ji ɗum ça se comprend ala probléme mais aren ko heewi waɗama esthétique won gorko suudata hen onko suuɗa mais ɗum wonɓe jiiɗa
bila kadi jonde ma wiida yimɓe ganda ko gorko makko on c'est loose ya quelque chose de loose non non min ay ko ngal haali do sabu jomum resima il faut ngandi non c'est resima loose ene waɗi jiiɗa réseaux sociaux rek ɗum waɗi ɗum wona kono jiiɗama de ko kañumen woni ko jiiɗa esthétique ko hal koni hen ala sabu neɗɗo min so dañi goto min so dañi goto fota ɗum esthétique sabu rewɓe mbawi yiide ɓe mbaɗa ferat ligguir numéro makko dal mo sadi ba tag yimɓe ganda ko ran kan defde debbo keftuɗo gorkam mi waɗa ɗum soode c'est simple ila wonde gorko ma tan waɗa gorkam mi watta ɗum statut ko ɗum ɗo wonno émission mon Wallahi. e numéro mon yen 2 temo sehilagal ko ɗo émission o haaɗi ɗum noon mi hokka konngol invité jamen ko ɓe mbaynorto Soumboulou e on jarama min weltima no feewi e émission o min piyi en jaali en jewti kadi goto fof kadi andini goɗɗo kadi ko anda par ce que des fois ɗum ɗoji mbaɗi ni jondeji mbaɗi ni no wela ko mbaɗuno min exemple ala wurde yimɓe ganduɗa wona halpulareɓe hande somi joɗima hande e plateau mbaɗo ni mi weltoto surtout somi joddima e onon machallah o ñantima ha yooɗi mbiɗe haala kadi encore une fois Dj Mangane konkone wax dëgg yàlla neɗɗo mayde fof e gaska mum Dj Mangane ko neɗɗo baɗɗo disponible neɗɗo mo ganduɗa mawni kinaji eyyi ko neɗɗo mo ganduɗa min jippini hoore mum garɗo foof omo nannimo e nder ma omo yewtide e ma min e makko min jewtidanno kono joni mataw mi perti numéro makko sax min nattidande numéro makko kono minen jewtidanno ko heewi peut être o heptinani kam kono min ganditirno sur TikTok eyyi en tout cas min invitation mbiɗe welti hen no feewi o woni menda no foti laaɓi mbiɗa ara plateau Pindi TV mbiɗa salmina kadi nenam ummu ña mama ummu Dieng mbiɗa salminamo au passage mbiɗa yiyanamo to gonɗa foof yo gonka Allah wonima mi nenani pulaar no feewi mbiɗa salmina nenam Rugisal mbiɗa salmina Ba Abou Diop mbiɗa salmina galle amen foof Dalifor naaɓe foof mbiɗa salminaɓe mbiɗa wiya onon jarama à plus inchallah jarama merci altonama Dj Mangane konngol ma tekkiro émission merci beaucoup vraiment min nene waɗa yam belam no feewi waddude moon partagé plateau surtout thème o aussi waɗi fayir no feewi yimɓe jewri hen heddi noon ko wajiɓe ɓe woni yeeɓoɓe émission ɓe toujours branché ɓen jeeɗo émission ngaji yooɓe ɗacci commentaire uji less kamɓen kadi aɓe jogui hen gueɗal quoi par ce que go foof e yiyande mum yam mbat comme si koye plateau ɓe goni ɓe goppa en commentaire holno ɓe jiiri surtout amitié en général voilà wona debbo gorko hakkude yummiraɗe e tout holno ɓe jiiri ɗum ɓe gacci en commentaire uji waɗayam beelam no feewi aussi e waddude moon partagé comme no mbirumi ni plateau aussi Soumboulou aussi c'est la même chose ko haali ko aussi gonga ne wawi taw min meeɗano ɗumɗendir mais ko noon tan mi weltima no feewi peut être c'est la première fois min mbadda rencontré kadi ko noon enen foof ken sukaɓe ɓe gandanɗa hoorema hannde yimɓeɓe ne jogui men yakar kadi ko kalɗen nde henno ko fof ma wodo naftiriɗo ɗum ma wood kadi biiɗo comme si ko yamɓe kaldata par ce que yewtere ko noon il faut ko wooda tan mo memi donc ko noon so tawi kadi en kaali ɗo ko gandanɗa hoorema ene waɗi dérangé yimɓe aɓe jaafo no feewi ɓe ganda neɗɗo timmani kala ko feewi hen kadi ɓe ganda to jomiraɗo vraiment mbaɗa waɗa on kadi encouragé encore une fois e émission moon o enen ñaagui kadi yo Allah naw ɗum yeeso yaara yeeso kadi aussi kadi émission o notima inde mum yonta hande par ce que jamanu hande mo gonɗen o enen gandi foof nani hen kala ko jiiɗon kene waɗi actualité rek jooɗoɗe e mbaɗon hen yewtere yimɓeɓe kadi mbawa janggude hen mbawa kadi andude hen par ce que ko heewi ene kewa yimɓeɓe jiiɗa nande ɗum en pulaar taw nanta jiiɗen kene waɗe traduire e wolof français je tout taw yummiraɓe nan jooɗi ne jiiɗi andude ko haalte o mbi haydara tinani wona haydara de ko nanani languji ɗi ene paadi ha enen kaalen hen donc kala ko waɗi actualité mbaɗe hen thème mbiyen toon neɗɗo joddoɗon e mum jordonomo e tout eyyi ko noon mbaɗa wiya kadi yo Allah naw émission o yeeso kadi mi weltima kadi no feewi mi weltanima kadi aussi les techniciens ɓe ganduɗa hoorema hande kala ko feewi e caggal ko kamɓe mi beltanima aussi PDG ji e kamɓe foof eyyi wassalam Diaye jaafoɗa seeɗa mi difto konngol ma onon yeeɓoɓe Pindi TV min Soumboulou so uccite moon hande wiide on vidéo ji jefton ɗi no foti yimɓe jefto vidéo ji ɗi toujours mbiɗa yiya vidéo ji ne jeeɓe de view ji ne woodi de kono pourquoi
fiɗinu baɗɗo ni o ni onon nanna ɗum hen kala jeebɗo ndaare nombre aji vie uji dañceeɗi kono toujours mi anda ko enen haalpulaare ɓe en paama ɗuma mi anda sa yiɗi vidéo haalaade hay soko quelques minutes ƴettu fiɗinu ma ndu ñoƴƴa fiɗinu baɗɗo ni o oto waɗ ni o de ni baɗɗo ni o mbaɗa ni ha par kadi naata kadi e to winda commentaire hay sa wawa windude ko yaayam wiyata ko yaayam maro ɓeeɗo mbawi windude ko machallah min de machallah mbaɗa mbaɗo hen cœur uji son paari kadi ƴetton to waɗa partage ɗo p o onon gandi p ƴetton ɗon mbaɗon partagé mbaɗe partage Facebook mon TikTok mon e satiji mon on jarama kay sumbul min beltanimama min beltinima kala jeeɓo Pindi TV yonta hande noon ko yonta hande enen halpulareɓe saabu ɗiɗo émission ngaji jenɗon ɗum tan koye jolfuɓeɓe min mbi pourquoi pas min halpulara min mbawa wadde ɗum pour mo fof wawa yiiden hoore mum saabu holko woni halpulareɓe holko woni en ko mbatten il faut zone uji mbawa yaltude ɓe mbawa yaltuɓe paw ɗum yimɓe ganda minen noon ko mbiyata ko neɗɗo timmani ko Allah timminata neɗɗo min calmini fof min juurima fof onon yeeɓiyankoɓe Pindi TV noon ko onon tan mbaɗana ɗum kala ko ganduɗa onon kadi ko fewani hen komin yimɓe rek ko onon tan mbawi wattude min e nde lawol saabu ko onon tan min ndewata min ndewani e goɗɗo ko mbimi tan min mbi komin kalani goɗɗum on jarama Salma assalamu aleykum bandiraɓe min salmini mon vraiment ko mbasitomi hen toon ko tan ko haalami hen ko tan ko raɓɓiɗine famille il faut être toujours vigilant dans la vie surtout les amis dos ordre wi neɗɗo to neɗɗo yima hande tan mi sikil ma tan a gassi naate makko wi ko sikil makko la abadan daima il faut toujours seesa rek watta est ce que hande ko heewi hande ko sehil ma adde ma oɗon bone sehil bonni sehil fewni ɗon ko sehil taki sehil waɗani sehil makko mbiya ala wona sehil ma sona sehil ma bonna sehil ma ha bona kefta joom galle sehil ma allahu akbar ma wujeyna wallahi ma wujeyna fo bi joom galle sehil ma en tant que meilleur amima a wi ko sehil ma vraiment saña min kam sehilam o jakkata singom ha digga o weddoma hacce mi jakka min ko adduna mi jakka mi sohlani mi wallatma no joɗɗoɗa e suudu makko mi walluma ha feewa joom galle mami waɗat babam wonta ko babam wonata wallahi ani mulene kala mi kone sirene hen kadi woddayam e berdole ga mi jerti ɗum alhamdulillah on calminama on juurama machallah merci golito konngol ma sakkitiɗo en bon raki haɗam haalde konngolom cakkitiɗo jenden e bandano so en kaalito sen fuɗɗi émission men yonta hannde émission no yalti foof les 5 meilleurs commentaires min kokkuɓe dédicace no kewɗen wiide ni la promesse c'est une dette eyyi joni mi yi hen commentaire uji ɗi machallah eɗi keewi noon mais min mo ɓurmi wadde préféré ɗi ko ɗin kaalemi mbiɗa andi mi lirta koɓe kaali ko foof par ce que temps o ala mais momi gofo momi haal inde mum goto ko Yaya Kanté wiyete on eɗen calminamo de passage to wawi wonde foof e Salif Sall aussi machallah min ji commentaire o waɗi fayida e Sadio Sow aussi machallah min calminima e Sada Sy aussi machallah Sadio Sow waɗi ko 2 fois commentaire mbiyamo machallah min ji commentaire o waɗi fayida eyyi mbiɗa salmini bandiraɓeɓe min beltima min ñaago mon yaafuyo tawi tan min kaaliɗo ko gandanɗa fewani gandon ko yamin so min kaaliɗo ko fewi gandon to jomiraɗo to subhanahu wa taala mi salmini kala yeeɓiyankoɓe AYO Pindi TV kono Sumbulu wini tan kala jeebɗo vidéo mbiɗa ñaaguima ya wat partage kala jeebɗo wat partage essatima contact ma naat wat banggue foof partage mbaɗa aimé émission wona minen tan ko enen foof ndendi ɗum naate gonon e nder émission ƴew won komin kaali ko ere woodi walla wodani mbaɗon commentaire les 5 meilleurs commentaires chaque émission momin kokkumon dédicace oɗon mbawi wadde hen indeji mon e to jeeyaɗon min kokkumon dédicace inchallah mi salmini Wourossogui naaɓe mi salmini kadi cousine am sihilam ƴinenam mire amiyam aussi madame Niass mi salmini kadi gorko moko Lasana Samba Thiam Niass mi salmini aussi Fanta Thiam madame Dem mi salmini Bikha Diaw Hawa Konnate mi ƴetti salminago mi fawi ɗum e dow hoorema mi salmini dal hayo feddam foof
mais wonno hawa ko naati an woni mawɗo fedde mi ƴetti salminagom fawe dow ma mi salmini hayo feddam fof mi salmini guedde si torodam moƴƴude yam koye vaskijo waɗata yam machallah mi salminima to to Wourossogui mi salmini Ramata Dia o kañumne ko torodo moƴƴo mi salminimo no fewi kanke joom galle makko Ama mi wi mon ha prochaine émission inchallah merci beaucoup a jarama Kolito no mbiruɗon ko ɗum min gaddanno on hannde émission mon yonta hannde min cikki kam on dañi hen henna ko jinnoɗon ko henna ko fati henna laɓɓinde e haalde ko fati cehilagal eɗen gandi hannde cehilagal kam en dañi ɗum gonga ni ene woodi kono heewani on jarama no fewi onon yeɓoɓe émission yonta hannde min dokka on rendez-vous kadi henna samedi prochain inchallah e thème kesso on jarama onon fof e invité ji amen dimanche prochain inchallah min salmini on onon fof on jarama on beltanama no fewi henna émission rewi lawol surtout invité ji amen ɗi kadi on jarama no fewi déplacement o weeɓani kono on goppi fof on gari henna on jarama no fewi on beltanama mi weltanima henna technicien ɓe filmannoɓe jaggonnoɓe e karallaji ɗi donc on jarama onon fof on beltanama min dokki on rendez-vous dimanche prochain e thème goɗɗo henna e émission mon yonta hannde on jarama wassalam